Ya'uzu billahi mina shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe min camni on goto kala inde muɗum e yettode muɗum no goɗa wadde kala e saaha so yillade ɓen mawɓe wurnoɓe ceerno khalifa men hanki o e ceerno men khalifa men hande o yilladeɓe e yewtidde mabɓe ko rendo hande go ko juɓe hande go porrata naftorade e ngari jiɗɗo ceerno Amadou Dé e ngari makko laabi laabi machallah omo humpiti gurdam ceerno e golle muɗum e gurdam dental ngal wadde noon kala ko haali koko tawa walla wima ko kaari wi e ceerno machallah en laaɓi en labti noon ceerno Amadou Dé hande kadi oɗo ñalawma mo ganduɗa ñalawma alarba hawre e nogas e goho lewru men juin hitande ujunnaje e nogas tati ɓe gari ɗo ɗo galle maɗo sammina juurade calmina bandiraɓe woodi kadi ko jogoɗa julɓe ko ganduɗa kene naftoro kene ɓeydoro e almudagal men kene naftoro e ceerno kono kadi ɓeydo nangirade e diine mumen ha kadi e nder wuttudde ngo Madina Gounass e dental ngal bisimilla. Caggal salminde juurade men e duwade e ñagaddu an ceerno men wirani fodde mawɓe e Allah heɓi famdemi e mumen seeɗa min nani adi fo mana ko ceerno Aboudia Abi Samona ko neɗɗo kawɗo e alhaaliji kanko geɗe jawtuɗe o andintuma ko joni ko jogori arde on zaman o haali Allah waɗi way noon fodde ko Allah timmintini ko jeeya e ko wiyano o wi dendal ngal nde Allah ɗe fof korka en hajju en asakal en ɗeɗo geɗe fof ko neldaɗe o wi amma julde Allah noddumen sallam ari ɗum ko wona neldede ɓen liitidal waɗa ko e julde ɓuri waɗi noon liitidal saɗiri e julde ni noon saɗiri e geɗe keddiɗe ɗe fof o sabu ne sari jiya neɗɗo o habbir tan o daro tan o feewa cot o oñaki o hojjinaki o ƴuraki jiya tan o feewa cot o wi ine saɗi o wi ko noon noon yimɓeɓe kadi noon alhaali men wayi o wi Allah jumani yejjitani kala no jiiɗa mbaɗa andu ko noon Allah muyruma yara neɗɗo kadi noon heewani ƴurade ƴewde wonɓe less mum ɓe ɓuuri hewde tan ko hoynade ɓurɓe ɗum ɓe ƴewani ɓe fotodiri ɓe o wi so tawi yam nelaɗo Allah mbiya sallllahu alayhi wa sallam koyɗa o wiyam Cheikh Tidiane mbiya radiyallahu taala koyɗo wala sallllahu alayhi wa sallam maɗo komo Allah tawnodirma o o wi hande enen woni sallllahu alayhi wa sallam meɗen ko ceerno Mouhammad Sayyid radiyallahu taala anhu ñande o haalantemi kaɗo haala nde o wi radiyallahu taala anhu meɗen ko oɗo o wi koni wayi ko ni noon kadi kala ɗo gonɗa aɗa andi won heɓɓema less wonɓe tawnodirɗa o wi no jiiɗa gurduɗa ni andu ko Allah juma yejjitani andu ko noon Allah muyre makta noon kadi ɓuuri moƴƴirde e maɗa eyi en jeeya noon ko wino kam laamu aduna ina jogori awrede naata e Madina Gounass ngu laamu ɓesgu Madina Gounass wona hen janga ha wawa jangde nde on zaman Allah itta laamu Madina ngu itta e juuɗe laamu e watta e ɓesgu Madina Gounass ɓesgu Madina Gounass jogori wontoyde capital l'islam eyi alhamdulillah rabbil alamin en guuri noon gila zaman comité rural ɗen jiiye ene ara ha yettima no wayi hande ni ɗum kam woni fofo e arti e meɗen eyi ɗum ɗo ko e gueɗe makko oɗo hewno yewtandemi kanko ceerno Aboudia Abi Samona o wi dendagal ceerno e ɓesguji seedeɓe muɗum fofof ko ceernajo kala almudo o wi heddi noon kam fof soɓe ndemdi ine woodi mo ganduɗa ko on Allah ƴetti ɓoggol waɗi e daaɗe yimɓeɓe fofof o wi on noon so tawi o dañani e ma haaju goɗɗo keddiɗo daña e ma haaju wata wi wona ceerno andu koy ko ceerno ko yiɗi fo yo waɗ ɗum ɗo e ɗeɗo gueɗe ceerno Aboudia ne hewno haalande e nder yewtere men eyi mawɗo goɗɗo o ko bamen Alaji Aliou Taifa kam mbiyatamo e jeemen sa Aliou Kendi onne kadi
dendangal fodde ko Allah muuyi yomi nane makko kanko tan mana habratami no wiyete Alaji Aliou Taifa Alaji Aliou Taifa eyi jiida Thierno Amadou Tidiane Taifa ala kamɓe noon gonduno ɓe gondi jiwle en nam ɓe jiwi toon ɓe gondi Taifa men oɗo ɓe jiwi ɗon ɓe gondi sewuji nam caggal to noon kanko elle o arti ɗo gila ayni madi men o Sinthiaka nam o arti ɗo kam no wawi wade fof tan kam o arti ɗo e Madina ko haalantami ko ɗo e Madina o haalanam ka ɗo haala kanko ne o wi radiallahu taala ceerno meɗen wi sinno wonano woto joom sari en ɓilade kala waptu jonɗo ɗum zaman o juulnata yimɓe waktu o juulna nde fedde yaha o faɗa wonda ara o juulna yaha wonda ara o juulna ɗum kono noon sowoni joom sari en ɓiloto hakke noon ko andi hakkude makko so ɗo habbirta lihram ɗo hakkude makko e ngal sallam hendu wawa ɓennude ɗon hakkude sallam Allah e hendu wawa ɓennude ɗon sonno wonano woto joom sari ɓilade ko ni o waɗiranno kono noon itti ɗum noon watti ɗum so tawi aɗa yahanno jama aɗa gaɗama a hawri e mo juulno a rokki ɗum jungo e on anniya a heeɓi ko juulɗo e makko heɓa eyyi o wi ceerno wi so tawi almuɓe jooɗima eɓe jewta ceerno mabɓe woni jobdi mabɓe ko welede Allah eyyi eyyi o wi ceerno men Alhaji Mahmoudou Sarr Bamou Seydou Sarr on de sellani neema ceerno wi kanko e ceerno Alhaji Amadou Taifa yoɓe jaaɓe calminoyo on Allah waɗi noon ɓe jeehi Allah waɗi on ruhumu ƴetten tawi ɓe tawa ceerno wi yamiriɓe kamɓe ɗiɗo yoɓe ndu wonto dental ngal min kadi alhamdulillah min kawtan mi ñaagima duwaw wi kam a ñaagima mami ko ceerno yamirno kam on zaman o duwani on zaman o rokkimi duwaw mi jeeya jikkuji makko kanko so jooɗima ɗo caali ɗo o jaɓata yewtere aduna somo jooɗima omo haala ceerno so tawi yimɓe gaddi o yewtere fokkito fay saldu wondu o jooɗo ɗon so tawi kadi o jooɗima ɗon yimɓe gari gaddi yewtere aduna o yahat looɗe ɗe o yarkino o fata saldu wondu so tawi o jooɗima ɗon yimɓe gaddi o fokkito o faya jama eyyi o wi kam noon ceerno nden noon o wi kam ceerno mawɗo wi alɓes jooɗimin e kaala ceerno men woni jobbi men ko welede Allah wi ceerno wi seeɗa ɗum so tawi oɗon jooɗi oɗon jewto walla oɗon juula gueɗe goɗɗe haqqilami ɗum kono tawi ceerno mon ene haala somin jooɗi sara foof mon ina ardi eyyi mbimon noon Baba Alhaji Aliou Taifa min aɗa wiya Alhaji Aliou Kane ɗum tan memi namdade mo ko addi ɗum o wi ɗum addi ɗum ko min wañanano ceerno on zaman noon kenɗi ina keewi e ladde he mi meeɗani dawde mbasmi artirde Kane Ba kono meeɗani yiide kullel no meeɗani yiide raddade waptu ina yoni paame muɗum mi noddinat mi juula mi haljita raddade yahata somi haljiti on zaman mi fella mi meeɗani fellude mbiɗa fertidita kono mi meeɗani wofde somi jofinomi ɗanɗi wona min fellata ko ceerno fellata on zaman mi meeɗani ko ni mbaddete mi meeɗani wofde ɗum addi mi wiide Aliou Kane o wi kam noon tuggude ñande o jaggi lawol Cheikhna Ahmada Tidiane ha ñande Baba Dawouda Sow Mamadou Dawoud en hawre Ladial o wi ko ñande hen tan o ronki wirdude lazim makko jama lazim subaka jama ñande hen o fuɗɗo lazim tan on zaman o woya ha ɓoyno o yeehi o yaade on ha fewna moftoya on zaman ɓe garti on zaman o wirdi ñande hen lazim galle makko kono ko wona ɗum ko meeɗani lazim makko subaka so wona jama eyyi eyyi haala Baba Sadou wonne kanu wi kam Baba Sadou on ɗo wuure wonno eyyi wonno galle Amadou Doura en ɗo noon andirte wiyete ko Sadou onno ko galle Amadou Doura en ɗo wonno eyyi onne kam o tawi mbiɗo yahanno Abi Samba tan kesmomi e lawol min deggodiri e min jaada o wi kam radiallahu taala anhu
zamanu nde ɓe goɗma e ceerno Kolda nde Madina Sila Diallo nde jarabi o waɗi nde on zaman noon ceerno mawɗo hakkeeru hunde wayni ceerno immi mana toon humtidoyi Kolda eyyi Allah waɗi noon ko wiyeten ko wiyete ceerno Mouhamadou Lamine o nde rutti nde o wi ñande hen kanko Baba Sadou o omo tawa e nawɓe ɓiɗɗo o Madina Sila Diallo yehi toon noon ɓe gantini on sanga ɓe gartiri ha gaɗa wuuro Kolda ɗo futuro ɓe jano futuro ɓe jalti ɗon ɓe nani jeel Madina Sila Diallo gantina ɓe gartiri ngel ha Kolda ɗo gaɗa wuuro Kolda ɗo on zaman ɓe neli mana to ceerno e ɓen ɗon ceerno yo mofte Guiroyero on zaman noon nde ngel mofti ha Guiroyero kalami noon ari wonde ceerno mana waɗi oɗo masala on zaman noon woni ceerno han kadi woni e miijeɗe nanguede ina soke kono wirimi alfa joni bamen Alpha Isaga balɗe tan ɗum woni siltani won gabri won ɗon ina nande gabri cukalel ngel woni ceerno ma no Baba Alpha Isaga ƴewgoy biñoyare ndiyam dari e nder huuɗe wicci toon ndiyam pour mana so wiyama ko ɗo wiyama ko to guel na wona gonga on zaman o wiya ko ɗo o wi Allah waɗoy noon ñande pellitno sokde ceerno nde Allah waɗi on ñande hen bureau ngo suumi woni ceerno mana woni haati sokede wonde ɓe gimmi ɗon noon ñande ɓe jaltata Kolda nde ñande ceerno wertu hay tubak tesnoɗo guerte ceerno andu kono komi yejjitowo kono kam ñande kam ceerno ni waɗi mana werti kala muɗum wi yo femba e kala e ceerno haaɓi sukundu ɓe gimmi ɓe jalti Kolda ɗum ceerno men Mouhamadoul Ali Dia on yo heddo ɗon eyyi on zaman woni kanko ceerno omo garni haaɓe tellitori Bansang no wano hoɓe jeyano haaɓe gaɗiri ha Ñamanari en Fatoto en Ñamanari en ɓe gaɗi ha ɗa Hamdallahi eyyi nde ɓe gaari ha Hamdallahi nde Allah waɗi noon oɗo Yero Dieynaba yiiɗi mana ceerno mana ceerno yiide Yero Dieynaba Yero Dieynaba noon wi joni yo ar yo ceerno ar ɓe kodda on zaman noon ceerno noon haali yo Yero Dieynaba yaafo ɗum tan kanum yawta no wano wade fo tan ha ceerno feɗɗiti wadde won ceerno wi o ñande ceerno immoto ina ƴeewoya Yero Dieynaba luuɓi on puccu joni gueɗe goɗɗe mi ɗumina ɗumen yejjita ɗumen goram ko raɓɓiɗa qissa ko tan kam ɓe gimmoy ɗon ceerno immi toon ari ɗa ɗo wiyete Ɗayif hande ɗo wiyeteno ko Tabali ceerno ari ɗon e puccu he noon ɓe jawti Allah waɗoyi eɓe paayi misiri wiyeteno ko Luɓam Laɓi ɓe miiji ɓe paayi toon joni sukaɓe ɓen woodi hen arɓe ceeli lawol ngol payi maayo ceerno en o jeehi ha jawtoyi ɗum Baba Amadou eyyi Baba Amadou Moussa eyyi Baba Amadou Moussa on woni mana benoɗo yo abbo sukaɓe ɓe nde ɓe gari ɓe ceeli joni ɓe paayi ko ɓe immima Ɗayif ɓe paayi Missira to wiyete ko Luɓam Laɓi ɓe gari ha ɗon lawol he tan ɓe jawti lawol haaɓe goɗɗi ceerno yiyani tappi sukaɓe ɓe ceerno wi yo Baba Amadou Moussa yo rutto ƴeewo e sukaɓe on noon reewi lawol ngol fayi maayo wi noon ha o fandi maayo ngo to goral to sukaɓe ɓen caggal maayo to ɓen ƴewnimo heewi ko woni wata yetto maayo ngo de on zaman Baba Amadou Moussa wi minen docteur amen majjiri min ko ɗum woni ko gabbitimi ɗo mbi ha cukalon garino ɗon nane de tellima ɗon ɗum e reeno maayo ngo noon on zaman noon maayo ngo koɗɗaɗi ɗi seeɗinuji mbaɗano koɗɗaɗi ni yiiwa neɗɗo ɓiyat accata ha jomum maaya sukaɓe on caggal ɓe kaɗimo noon tellade e maayo he kanko kaw Amadou Moussa kanko haaliranimin dani Allah waɗi noon o telli o tawi sukaɓe ɓe eɓe jaari eɓe leli ɗon tawi koɓe tampuɓe eɓe ɗaani
kanko no yari o immiti o findiɓe ɓe fokkiti ceerno en joni ndawi Daifa ñalli Misra kamɓe mana ɓe ngari ceerno en kirni payi aynimade hande wiyatno ko Sindifu e ceerno en payi Sindifu kamɓe ɓe ngari ɗo ceerno ñallino ɗo ɓe mbaali ɗon kanko kaw Amadou Moussa kanko wiyatam nani ɗum haɗi mo windede hen o joni nden o ari ha Sindifu ɓe ngari ha Sindifu ɓe ñalli aynimade ɓe kirni kamɓene ɓe mbaali Sindifu ceerno en noon kamɓen ndawi Sindifu ngari Madina ga ɓe juuli ga tisbar kamɓe ɓe ngari tawi ceerno en juuli tisbar o wi kamɓene ko ni woni ko haɗi ɓe hawrude hen e kanko Baba Sadou o noon ko jimɗo haalde ko wi ceerno meɗen oɗo ko Abi Samon wonno o wi ceerno Jarabi o yani nde ceerno men o ari jullude min Abi Samon tisbar o hawri hen kanko Baba Sadou o wi yiɗi jangtade hunde seeɗa o woni woyde ceerno ko woni wata woy o deƴƴi ha ɓooyi o ceerno aha bisimilla o wi kanko o yinno haalande ceerno mawni ko goto meeɗino waynade ceerno men on ɗo ina yiɗi yaade Portuguese waynade ceerno mawɗo ina yaade Portuguese ceerno bisimilla kono sa yi noon kala jamma mo arɗano janggu Yasin o yeehi noon kala jamma mo lelto o jangga Yasin jamma makko goto no waɗi jamma goto o janggani Yasin o finde pawgal ngal pawgal noon tiiɗi e makko ha woni o fayi ko duttotoɗo gartugol Madina o tiiɗi o ñaagui toon yimɓe koyeji makko yo tinno ballamo no artiri Madina ɗum noon ɓe gartimo mbaɗi welo gartiri Madina ga Allah waɗi noon kanko on nden o yettima o nelani ceerno on zaman noon ceerno ari ceerno Ibrahima Diallo ceerno men Abdou Kitte e kanko on Sadou e bam makko e kanko on mo sellani o on zaman noon on noon wi ina namdori ceerno Allah fodde ko yi ko jamma fo janggat Yasin kono so janggi Yasin noon o yetti ceerno mawɗo radiyallahu taala anhu ina ɓorni mana comci daneji e paɗe mukke daneje ina rewa e bahrul muhit ina yaara koyɗe firlo aduna o fof fajiri arta julde Madina Gounass so tawi ceerno tawi omo namdori ceerno Allah tawi ceerno o wi ceerno wanden ko guri joɗete jiri ceerno mbaɗi wara gonɗi ceerno o almudam kam yeehi tawi gonga Allah de ko min on zaman noon on wimo kalima Allah babam kalima Allah Sadou mawnam o haali goɗɗo kalima Allah on kalifa Allah noon minne ko on jinmi wiidema kalifa Allah ceerno men oɗo o Jarabi Diahowo o zaman ñaden ceerno men oɗo wimo alhamdulillah rabbil alamina leegal mon ngal Allah ene reeri ngal barke ceerno Ibrahima Diallo radiyallahu taala anhu o yay ko jeera ko Jarabi janɗo o wonɓe hen ɓe kewani heddi tan ko jarabuyeji aduna e leñamagu joomum ine kaɓɓuɗi hen kon ɗum en o wi ɓe pewani hen ɓe soɓe limtama ɓe ɓurata nayo o wi kono oɗo Jarabi mo jiyata wosde gaara wol e mesral ɓuri tidde e firtude ɗum ɗo heddi ko noon en keɗoto hen Allah tan kala manamo ɓoccitiɗo e moƴƴere Allah Allah ɓocciti ɗum kala ɓiɗi taw kan ɓiɗi hoore muɗum o kon ɗum ɗo firti ɗum tiiɗani wonne kadi waddini e ceerno eyyi Baba Abdourahmane Bam mbiyami on wonne kan wi kam ceerno mawɗo wi radiyallahu taala anhu ndi leydi ndi werta dinguire tati Allah hertinani ɗumen ko tato Baba Abdourahmane Ba koddiɗo Abou Touré ko on kadi haala noon kaɗo haala wonani kadi mbiɗo namdimo wi kam ceerno mawɗo wi radiyallahu taala ndi leydi ndi werta dinguire tati Allah hertinani ɗumen ko tati dingiral Haramayni Makka e Madina salam no hertinani dingiral Fass ko Cheikh Tidiane Allah hertinani dingiral Madina Gounass ko oɗo ceerno meɗen Allah hertinani wi ceerno mawɗo radiyallahu taala anhu nde leydi ndi wertande ruhuji annabaɓe e maleykaji ina gara juura dingiral ngal ndi kadi noon hankadi ha hoɗoya
waliyaɓe woɗɓe hen cikka kamɓe jeeyi nokku o ngara ndewa ɗo Allah yontere malika jurumɗer Allah ngara mbiya yah a jeeya jomum yaha o Cheikh Oumar Tall radiyallahu taala anhu on ari rewi ɗo Allah yontere malika jurumɗer Allah ngari mbiyamo Cheikh Oumar yaha a jeeya o wi mbi tenka mbeɗa mbiɗa wona jomum ɓe mbi ala a jeeya kono ko almudo ma jeeyi o wi ko on goto jaɓana rewde ɗo Allah lewru Cheikh Oumar Tall on goto jaɓana rewde ɗo Allah lewru ñande nde Baba Abdourahmane wi kam o wi ceerno wi hatta mi Mouhammad Saïd mi ari ha ɗo ndewmi ɗo Allah yontere malika jurum nder Allah ngari mbi kam yah a jeeya on zaman fokkinmi ɗi gabbiti kam ɗi mbi kam gonga de a jeeya ko gonga tigi a jeeya kono noon wonno jeyɗo koye keeci ma woni an ɓuri hande renamo ruttoya ndernama am o wi ceerno wi jalmi ha naytimi e leydi mbimi paɓɓitel no yawaka eyyi ñande o haalnim de ñande kam tan degguɗol kayit mbiɗo windi o wi kam ceerno wi nde ceerno yetti duuɓi 21 gilɗe no ƴetti fof watte juuɗe muɗum heddi omo rewi caggal mo eɓe gondi eyyi on ni Baba Abdourahmane on ni wi kam dani eyyi Baba Alhaji Ali ɓay fof ko jejjinmi e muɗum banggue ko mbino mami o wi yoɓe yo duwonto yo kanko e Baba Alhaji Amadou Taifa yoɓe duwonto dental ngal saabu hawreɓe e ƴettegol ruhu ceerno Mahmoudou Sarr to Neema o wi nde o wi noon nde on zaman Allah waɗi mi baddi noon joni noon Allah waɗi noon nde wonno gueɗe goɗɗe dañde seede ina moƴƴi rafi makko mana tiɗɗo mo rutti e joomi ko woni garmi jaadumi abda miñam e Haruna Yari mbimi ngare ɗofte kam mawɗo goɗɗo nanɗo wonko haalno on zaman jeeyen toon kalden wona seede Allah waɗi noon min jeeyi kaaliranmomi ni ha gasoya ha ko ɗon tigui yimɓe minen ɓeɗo tar noon hande min ngari ko lomta dental ngal yaadu wan dental ngal o duwi hawa haljiɗi Allah waɗi min kooti Abi Samona o hawri e leddal mi nani ceerno men ceerno Bassirou Thiam jahanimo mbi yo nawe jama Mamadou Paté miñi ko sali on zaman o nawata Amadou Seydou eyyi mi nani rindani eyyi wa amma ɗum ɗa kam boni eyyi mawɗo goɗɗo keddiɗo ko Ba Boubacar Ñalal onne kadi ina remanno Sibidiang Allah waɗi noon o immi toon ari Abi Samona warno ko ñallande ceerno amen Adama o tawi on ari Madina ɓeyi ceerno Aboudia o tawi on yeehi Madina o ari o min de hande ko an ɓeɗo garnomi ñallande kono ko an Allah rokki ñallannomo on zaman noon min joɗidi noon hankkadi emin jewta ha o wiyoy kam ceerno men Mouhammad Seydou radiallahu taala anhu wi nde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam rokkat Cheikhana Ahmada Tidiane lawol ngol ko e juuɗe am o waɗi bamme jungo Cheikhana Ahmada Tidiane Ba Boubacar Ñalal wi kam dane ko wattidi ñalde ɗo jama ɗo ko wonmo gardunomi pour wona seeɗa kono mi yejjiti garmi kam mbimi oɗo Ba Boubacar Ñalal nde meeɗi kono jeehen toon pour gona seeɗa min gari noon o haalirani kono kam mi yejjiti on neɗɗo gonnoɗo eyyi oɗo ɗiɗo masalaji ko ni banggue wonɗo kalɗa duwaw taw wonɓe Chine eyyi ɗum ni kadi ko ceerno mawɗo wino radiallahu taala anhu Allah jaɓanta julɗo miijade moƴƴere nde o jogora rokku ɗum saka ñagomo haɗa ɗum heddi ko haaji o mo dañƴa e aduna neɗɗo ine Chine a yiyanima o yiyanima a andama o andama omo jogui on haaju toon aɗa jogui on haaju ga ñagoɗa on duwaw Allah humto e haaju makko to Chine to moƴƴere wonde hen nde waɗe kayitaji maɗa yawmal qiyama tawya toon mbiya mbarde mi heɓano aduna onne koni wiruno eyi gueɗal gotal gueɗɗiɗi gotal ngal omo haala miɗo jooɗi kanko ceerno mawɗo radiallahu taala anhu ñande rahmatullahi dawra lewede ñande hen nde yimɓe kaddi juuli tisbar Baba Djiby Sall e Sarif Aboul Aynayni ɓen ngari mbimo ceerno Sarif Mouhamadoul Habibou nelnomin e maɗa min gara min mbima yaya paboyoɗa Mauritanie
wahabiye feɗiti bonnude Mauritanie ala bawɗo faabade Mauritanie noon so wona an o kan woni ɓoosaru hustinteru ɗon so yeehi war lelli saka ɓinaje ya faabo e Mauritanie ceerno wi bisimilla moon taw donc Allah ina dawana ina fecca joɗi ha keɓon gueɗe moɗon sinno ko min dawanano taw ɗon mbiɗo duwo o wiyata wonni Allah ngal ɗo dental noon woni dental ngal Allah wiyanano ndigon Nelaɗo sallallahu wiyanano sahabaɓe muɗum ina jogori arore dental yawmal qiyamati annabaɓe e sahabaɓe e sawdi fof ene gooɗe hani on taw koye ngal dental min tawa ɓe mbi Rasul sallam ko ngal den hono wa'ata o wi ɓen de gaɗota ko wattan aduna o wi ƴeewe wattan zaman o wi ƴeewe gila baba Adama ha ɗo ɓooyanine mawɓe mbi ɓooyi ɓe koɗoyta ko wattan e leydi o wi ƴeewe gila Makka ha ɗo waɗɗani mbi ne woɗɗi kay o wi jeejonen caggal men ɗo o wi ɓe mbiya ha ko noon o yettere woni Allah min mbiɗi heeɓi talkure e seere mam seyɗane wonta homtam woto mi yewito e hay goto o wi ko ngal ɗo dental sifantono a sahabaɓe o wi mbiɗi heeɓi talkure e seere mam woto mi yewito e hay goto yettode wodni Allah dental ngal Allah ina reeni ngal e peeje bonɓe e faasiƴeɓe e heefereɓe e naafiƴeɓe e kala bonoɓe hono sa naati nder suudu maɗa a diilima pavillon ma ɓongu caggal ɓalal so wonko wawe ma wonko kon kefoton mbawi ngal ɗo dental o wi deeniɗo kaaɗo ndenka noon ɓongu caggal ɓalal so haɗima ɗanade ante ka kulhulodir min Mouhammad Saïd noon pelliɗɗo rewde am a wonat jambara o wonta jahwaɗo yeƴƴa o yawmal qiyamati yettode wodni Allah wiyete darga de ina woodi wiya onon ɓennino o wi hen yawmal qiyamati darga enen taroke ɗen less al arti to ñaamo Allah eɗen jara ataye o wi en tawata kasbore ɗum kadi ɗum ɗo kanko ma haala mbiɗo jooɗi eyyi Abdourahimou Camara onon lesi mi jiɗɗon ko haala ceerno tan kalata wonno wonde min jewtidno wi kam ceerno mawɗo joɗima ceerno mawɗo calɗo ceerno mawɗo wi radiallahu taala dental ngal to asal ko ngal tufere wotere ngal wonno o wi kono garɗen ga noon ngal fusa gabbe leydi ɗe woni o woni o woni o wi ceerno mawɗo wi nde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eyi nde o haali gande o wi sullatu minal awwalina wala sallam e sahaba muɗum sullatu minal akhirina ko ngal ɗo gongal wonta feeñ ha darga daro ñande o haalata ɗo nde ñande ko ni haali mbiɗo jooɗi eyyi Abdourahim on nde o haalata haala ka o wi mana to asal ken tufere wotere gonoɗen o wi nde ara adu noon tufere nde fusa gabbon leydi kon woni an woni o woni o o wi nde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wiya yo fer Makka faye Madina ruhuji ɓiɓɓe Adama fof mbaɗi rulde o yo zaman sallam namdi Seydina Jibril nde rulde ko o wi mi anda o namdonomi joomam o wi Seydina Jibril namdi Allah tabaraka wa taala o wi mbiyamo ɗum ɗo ko ruhuji ɓiɓɓe Adama fof mbiɗade o yalti Makka omo yaha Madina ɗin jagde makko en jaha Madina o yurmi suudu jogori yewde hono Abdourahim wi kam ko ceerno wi yurmi suudu jogori yewde o wi Seydina Jibril a wiyanam joomam yo feccanam ruhuji ɗi keddo ɗi min jaada o wi on zaman noon Seydina Jibril haalano Allah tabaraka wa taala Allah fecci ruhuji ɗi keddi Makka ɗi jaada Madina o wi ceerno wi ko nannanoɗa nden goto e sahabaɓe he ina haɓa e sappo ina foola ina haɓa yimɓe he ina foola ko ruhuji meɗen gonno e ceeceje maɓɓe o wi nde ɓe kaɓano ha diina o dari Allah itti ruhuji maɓɓe saaki ɗi aduna he nde ruhuji ɗi hen kadi cakama e aduna he noon woni nde Madina ngoɗo sincade ɗi ruhuji ɗi Allah muyanno yaade Madinatul Munawwara ɗin goni piroji garɗo ɗi ruhuji keddinoɗi mana Makka ɗi kala ɗo wawi feñde aduna he hay siɗi ferde en ferra arat tan ina juuro ina hoota eyyi min de kadi Abdourahimou Camara wino kam ceerno mawɗo radiallahu taala o ceerno mawɗo wi sullatu minal awwalina ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sahaba muɗum sullatu minal akhirina ko ngal ɗo gongal wonta feeñ ha darga daro hanki haala ceerno men ceerno Ibrahima mi yejjiti haalde gueɗel goto ceerno Ibrahima ne meeɗi wiide ko heddi hen ko
diine o ko ceerno Moussa Saïd tan e ɓiye muɗum ɓirtata belaɗo mettaɗo ceerno Diallo en meeɗi wiide ceerno radiallahu taala anhu ko heddi hen ko diine o belaɗo mettaɗo ko ceerno Moussa Saïd tan e ɓiye muɗum ɓirtata diine o ceerno Ibrahima allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Machallah non tigui jarama no fewi ceerno Amadou Dé machallah bandiraɓe nani machallah beltima e ɗi tarihaji belɗi gol walla ceernoji mo Seydou fewde e dental ngal ɗum ɗo kala ɓiɗɗo dental ngal kala julɗo so nani ɗum ene welto kono kadi ene weyto onon kadi jarama no fewi ceerno yo Allah jutnu gurdam ɗam wadde hen cellal ɓeyda kadi kisal ngal kisal gandi ndi machallah ɗum ɗo ko duuɓi ko ɗum waɗi kono Alhamdulillah rabbil alamina e teski ɗum nde jarama no fewi jarama yo Allah jutnu gurdam wadde cellal jutnu gurdam ceerno men e seeɗa mum bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama.